ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ngawlena mbaygo fas gunasa bafata dinguirayi fallema madina gunasa kon waktu yoni hato karang e nder galle ceerno samba ba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal caggal gartagal mawɗo leydi ndi e nder dakar lamorgo leydi sénégal wo hesɗitini e rango makko fade ɓen dawriyankoɓe wonɓe orle sumgoji mumen nde gaddata jaam e kisal e nder leydi ndi ɗum ko caggal teskede pooɗe ndure yogay ɓen dawriyankoɓe to leydi mauritanie catal tambigal nguura nden kay kisal leydi ndi hankoɓe dokkiri kalisaji kewɗi no fewi toon to diwan nema kame layyun kala ko wallidde ɓen ɓe juuɗe men poccaki no fewi ko fate iwde jonde faade e golle to leydi mali hande o sukaɓe hewɓe kocciti booli fatude cuuɗi jangguiɗi ɗum ko caggal lewrude dirtinano jeyno sababu yolayru arnude toon ha duuɗe kewɗe ɓen ɓe galleji men nanni ndiyam battidi hen hande o école aji leydi ndi gudditi hayso tawi woni ha ɗo woni école aji koko koɗa to Guinée Bissau ko luural manggal teska toon hakkude dawriyankoɓe leydi ndi kame gouvernement ɗum ko caggal wonande gouvernement hollitiɓe keɓaji ko fate sumgoji sarɗiyankoji tijjenoɗi nogas ena induɗo hen lewru to banggue technique kame financement kala kabruji men manawen ha to Guinée Conakry Botswana Burkina Faso may jaaha to Cameroun Afrique du Sud RDC Congo jolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbothia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gando leɗɗe laaɓaɗo bindi jaadino ɓalwala danwal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah rewrimo gandal safrude rafiji kewɗi ɗe jiida cirol. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji rafi mbawɗa wondude kala soɗan maldana o ɓurodirta balɗe tati tawa wi a wi alhamdulillahi rabbil alamin. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safar rafiji kewɗi ko wayno kista fibrom dogam site rewɓe ronkuɓe e sowade rewɓe dartoraɓe kala. omo yawran ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje keeceje musoje e ɓalli ɓuutoje ƴakkoji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawran ɓen usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala. omo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene andina dendagal kilneɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe toon to Paris to leydi France. kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum ne tawe toon to Dakar. to Dakar en tawi toon miñi kono wiye ceerno Abdullaar Diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15. ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal. omo jogui base makko to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. ceerno Amadou Dia mo leeraɓe mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne andi dendagal killine makko tawateɓe to leydi Mauritanie. base makko to Nouakchott ene tawe ɗon ɓe yi ko to leggal 6e hakkude robin 4 e robin 5. kala jiɗɗo jokkodirde e base makko to Nouakchott mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden dando faade makko. waaw weltin ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal e danwal kala omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde 13 rafi. fannu ɗiɗaɓo o ne safra fodde 19 rafi. fannu tataɓo o noon ko kawisaji waddete koye gawri samme walla gawri suuna. so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde temde rafi ne yalta e ma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne yawren ɓen usuraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala. e on fannu mo jogui leɗɗe e wiyete ko muuɗa hirda. muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya wen tawa e muuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne saabu dendagal haaju joguiɗa so tawi ko leydi Mauritanie Ouguiya o ɓurinirta ujunnaje 6. so tawi ko leydi Sénégal walla leyɗele ñamoje franc CFA kala o ɓurinirta ujunnaje 2 CFA. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune so yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa e mbuɗo yoɓani a yoɓani. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to Hammadi Hunare to galle ceerno sehil makko ene wiye Samba Madani Talla. Samba Madani Talla kañum woni chef de quartier legal bitegal Jingue. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo haala ko wone nder ɓernde ma ha cikka ko toon hoɗi walla ha mbiya yoni paɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere Ouguiya walla kartal crédit ujunere. so tawi ko leydi Sénégal e dendagal ñamoje franc CFA kala ko waɗirta ɗum tigui ko 400 mbuuɗo.
ceerno Djiby Sy numéro Wave e numéro Orange Money waɗande yiɗɓe waɗanede listihara mbatta ko 78 128 35 98 so tawi ko yiɗɓe jokkodirde ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy base mum to ka haydi ne golla hano hannirta ni ko noon kadi base makko to nakshot to legal netti ka ene tawe ɗon miñi ko no wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy ko bawɗo golle labɗo reedu nunduɗo sanne sanne numéro mum mbatta ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu ceerno Djiby Sy kommalaɗo wune mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nayi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaar Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba gartaten koye gartagal mawɗo leydi Sénégal ɗum ko caggal jillu makko toon to Arabie Saoudite ha fayma toon to Turki taw ko jillu cehilagal kame golle kala caggal nde o arti toon to Bawal aɗidi waɗe ngal Paul Sidar Senghor toon suuti konngudi makko wo erima Jame Kisal ɓen dawriyankoɓe wonɓe or ngal sumgoji e nder leydi ndi Sénégal kala gam teskede kala saha wonɗo pooɗi ndure walla wonɗo fitinaji mbaɗata ha waɗa hen ko heeli waɗa gañiɓe hen o holliti dawrugol ɗum koye dingiral dawrugol peeje yaltinde gendi e caɗele kono wato won dingiral ngam wonande fitinaji kame gueɗe goɗɗe kala wo erima jagoɗo ñawoje gendi leydi Sénégal nde rewnata sariya e ɓen taw kadi ko waɗoɓe ɗeɗon gueɗe ha moni kala wawa tigui dañde ɗo fawi walla ɗo fawa taw kadi ne wona e jaam e kisala keddorɗen koye dawrugol e gendi leydi Sénégal ɓen dawriyankoɓe leydi ndi aɓe tawi nder leydi ndi Sénégal to galma tan Dakar ha fayanma nder leydi ndi kala kono Dakar wonande weekend o hakkude samedi e dimanche ɓitti no feewi wonande ɓen dawriyankoɓe yillotoɓe e booli ha e leyɗe kala ko musique aji ko bawɗi kay wonande ɓen ƴamoɓe ɓiɓɓe leydi ndi beele kadi ƴewde beele kadi hen sumgoji tijjaɗi ñande 17 jomumen en mbawa dañde kewendi taw ko toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi ndi Sénégal kanko on gardiɗo Pastef Ousmane Sonko jano toon to Ziguinchor ha faynma toon to Goudompo o fodi toon wonande ɗemngal bitegal balantu teskaka wonde ɗum e ɗemɗe gendije taw kadi ko janggueteɗe e nder duuɗe ɗe wo holliti so tawi ɓe nangganima o heeɓi fandare makko ngal ɗo henna ɗemngal heedata hen caggal ma o waw kay daranade ngal ɗemngal no feewi kanko on gardiɗo Pastef o tawama toon to Gossas ngam yettinde duwa wonande on gonnoɗo hoore jagoɗo leydi Sénégal mo e laamu Macky Sall Mohamed Boun Abdullahi Dionne mo ganduɗa e yaltino aduna guila avril 2024 o holliti on ko gorko gendiyanke aadiyanke taw kadi ko dokkuɗo gurdam mum kala ɓesguji leydi Sénégal wo arti yettude on kono kadi wo duunima ɓesguji Sénégal naɓe kala kanko Amadou Ba jaam aka jeriña tawanoɗo toon to Madina Gounasa kame diɗɗal muma ha fenma toon to Madina Yero Fula waari toon noon ko pecce jamma sanga 1h jamma kono kay ɓen fannoɓe mo jokkani e yaade ni koko padimo tan hawo ari wo holliti nokku o mettude e weñade jiiɓade kala kono kadi hatta ma o daro hen darde tinde so tawi o rokkama fandare nde ma o yaltin nokku o e juukayru mawdu no feewi kono kadi nokku o en hattojine booli kame ƴellitare mawde kala Anta Babacara Ngom tawama toon to Sédhiou kankoye orgal makko sama sa kaddu o holliti toon walande kay Sédhiou ko nokku mo ganduɗa ko ɓamtare mawde no feewi kono sukaɓe mum ko sukaɓe hewɓe yaltude o holliti so nangganama koye ngala haw heeɓi fandade wiiɗi hebde nde ko wala ɗum koma wallit sukaɓeɓe ha mbawa dañde golle taw ko golle ngarɗuɗe kono kadi wonata ko golle jaaduɗe e jamanu e nder diwan Ségou kala duttoɗen ko tan to Madina Gounasa kanko Ahmad Ba mo ganduɗa kam ardi taw kadi ko diɗɗal wonande jaam aka jeriñ tawama toon to wuuro teddungo Madina Gounasa o dañi joɗoɗade ceerno Alhaji Ahmadou Tijani Ba ma artan men e garangal makko toon musidɗo men Amadou Samba Lo to Madina Gounas assalamu aleykum wa rahmatullah.
Walaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaar Saar mi salminima kadi mi juurimama mi salmini denndangal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sar Abdullaar Saar kabruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass ñalawma hecciyanko ñande aseto on candidat jaam ak jeriñ hono Amadou Ba délégation ko timmuɗo ɓe mbawi yettade ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass saaha takusan salminde ceerno e juurade ɗum ñagat duwaw kono kadi e ñagade yaafo e helɗo silmi almudagal kanko Amadou Ba o yetti o tawi délégation timmuɗo wawi jaɓɓademo ɗo damal gal ceerno ɗo e on saaha noon nde o yetti ko saaha takusan ceerno yalti ɓe calmodiri ɓe juurodiri kono kadi hen yamirde ceerno Ibou Mar ceerno yo waw kadi bismadeɓe ceerno Ibou Mar ceerno wawi bismadeɓe e konguji belɗi e yamirode ceerno caggal muɗum noon ceerno ƴetti kongo muɗum e wideɓe onon fof e heñade hatta waktu Allah yonti hon takusan ƴana kala jeentode jamamo koko Madina Gounass dokken waktu Allah so gasi noon e on saaha mbawaton wadde duwaw o min mbawa ɗacci ɗon kono tigui woni ko waɗa caga takusan o juula ceerno waɗi duwaw kono kadi ɓe jettima rawda ceerno mo Seydou Ba ɗon waɗa duwaw o bandiraɓe kala jettima waɗi duwaw o ceerno wi hay so woni oɗon gondi e rewɓe jama ka en waɗi nokkude rewɓe juulata e wayno kadi mbawa yaade nokku men toon mbawa julde toon ni won noon kanko Amadou Ba noon hodiri wonde umata délégation timmude kewde kono noon ɓuuri hen hewde autoji mawɗi ko wayno bisuji baɗɗi buubaji en sabareji ko jirwinte ko ɗin autoji o woppi ɗumen ko toon to manda duwagne hakkude Madina Gounass kiloji nogas ne ɓen wonɓe toon ɓe yo padmo haw juuro ceerno so juurum ceerno gayni nde wonno o arta Madina Gounass taw ko politique ala adam ko samede ceerno e juurade ko ɓiɗɗo galle he ko almude galle o koni wonde o gayni golle makko ɗo Madina Gounass kanko Amadou Ba délégation makko ɓe mbawa wittade toon de mandat duwagne ɓe tawi tan wonnoɓe toon ɓe jokki lappul mabɓe politique e nder leydi Sénégal. Abdoulaye Saar ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sar Abdoulaye Saar Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi toon to Madina Gounass ha to Fouta e lappol polol dande ma o saaha teska toon ko kewgol liɗɗi caggal nde ilam naati e kala banggueji beeli keewi calli keewi liɗɗi jibini o saaha mo jiiɗa kala ne jogui wande mum kono kadi subalɓe nana tan ƴeŋñina ɗi ko liɗɗi mawɗi tokosi oɗo saaha yaboy ma wayru yettade e nder ɗiɗo hen diwnoji kala ma en gartoy hen e mbadi yanji ha mbawi addude hen kadi ko ɓuuri labde no feewi hanki o ko nayi lewru jolal toon to Mbacké ko suka gorko mo duuɓi nogas e jeegom nottottoɗo ɗemngal ko kam tigui tawa ene maaye auto muɗum taw ko auto Mercedes mo sa 90 on Mercedes cumɗo ha wonti ndondi sara wonande magasin Auchan toon to Mbacké ɗum noon caggal nde pompier kame gendarmerie ari mbawi loskude kono tawi kay ko konƴo e nder auto makko no feewi hewɓe noon gandani ko jeeyi sababu kono won hollirɓe kanko on suka nottottoɗo ɗemngal mo ganduɗa ko maçon kono kadi o wowi tigui walde koye nder auto makko omo heewi noon sodde produit o huɓɓa ɗum e nder auto he gam hadde ɓowɗi walla kowoje yettademo heewi noon continue gasa taw ko ɗum jeeyi sababu cumo ko wonde kala kankam yaltinimo toon tan ko honjemo e nder oɗon auto CSS eɗen gandi ko usine pewnowo sukara tawete toon to Risatol e jonde hakkude mabɓe directeur général o woni Guillaume ɓe kolliti wonande oɗo saaha fandarɓeɓe ko ɓeydude wonande pewnugol sukara e nder leydi ndi Sénégal ha tenti noon toon to diwan mo Risatol maɓe jaa haɓe jettoyo 138 ujunere pawɗo 180 mbiyen tan 140 ujunere taw ko ton sukara beele kadi ɓe mbawa ƴellidde faggudu mabɓe e nder genni ndi ha ganduɗa taw sukara moƴƴo joguiɗo qualité mo hewani rafi wawa tigui timmande ɓiɓɓe gendi leydi ndi Sénégal ballal iwgal e fondation Aliou Arɗo Sow yettima sous-préfet mo arrondissement Thile Boubacara ɗum noon fayi koye commune mo Ndiayen Pendaw gam wallidde ɓen jayiyaɓe e ɗam ɗo henna ilam garɗam e nder diwan o ha ganduɗa hewɓe gegge galleji mumen kono kadi guese kewɗe nanni hen o fondation Aliou Arɗo Sow maaro nebam sukara e ko yadata hen kala wawi yettat toon hewɓe finoɓe nder commune mo wonande Ndiayen Pendaw kolliti hen weltare mumen mawde no fewi Ahmed Ndoye chroniqueur journaliste mo Sen TV mo ganduɗa ko nangganoɗo e lewru mayno ɗo caggal wiyede dogni auto mo alda e permis ko hande kañum e tumdiɗo muɗum taw ko police biyeteɗo Abdullaar Saar darɗiɗo kala hande darima yeeso ñawowo hande fonno wonde ñawore mabɓe kono avocat ji mabɓe ɗaɓɓiri nde nden ñawore dirtinte ha jeeɗi ndu lewru woni alhamisa paaɗuɗo hen o ɗum noon ɓe duttitima toon to Rebeuss
kaso ɓurɗo niɓɓiddaɓe tawe toon o saaha gonaɗo lumbel ene tawe lumbel ko commune taweteɗo nder Daara ko leegal tawetegal nder commune Daara ko cukalel gorel ngel duuɓi joyya nottotoɗo Mor Ndaw kam woni ko fera taw ferima ko 4x4 mo ganduɗa garnoɗo e leegal mabɓe nden soforo jippima nawi koli e nder galle arti kañum gan ko ɗon tan huuɓi auto waɗi vitesse mum ɗo koñi ɗo tan deke sukaɓe ne pijanno ɗon sanga 13h heddiɓe dogui nde ngel ummoto taw auto sokkima e maggela ɗone ɗon o wasi fittan makko pompier et gendarmerie ngari ɗon oɗo saha kanko soforo o waɗama garde à vue to Tiwawona wuro wiitengo Kul ene tawe e nder diwan mo Mexe tonne kadi oɗo saha ko kulhuli mawɗi goni toon jeeyi sababu ko cumuji deggodirɗi teskaɗi toon ñande asende walla mi ñande aljuma nde ko kantin goto sumi ha wonti ndondi kantin oɗon e galle he ñande asende kadi ko suudu debbo e nder galle ɗo kantin o woni ɗo sumi ha wonti ndondi ñande alede hankkinde kadi ko suudu wondu kadi sumi ha wonti ndondi oɗo saha noon ɓe mbaɗi ɓeto kala ɓe tawi wona circuit courant kono sa andaka ko jeeyi oɗo hen sababu gonaɗo jeeyi sababu noon kulhuli mawɗi gonɗi toon mo jiiɗa kala koko jermini ya taw wona kañuma jogori yontede e cumu gongu faangu ngu o saha ko kulhuli mawɗi woni koɓe gondi hen cornice west hanki sanga 17 heures so gataɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen woni Serigne Abdou Gueye en wonde Mor Fall wonnoɓe moto Jakarta ɓe doga dogdu sattudu no fewi to virage cornice west ɗo ko ɗon tan ɓe cokkodire otto ɗon tan ɓe mbaɗi accident kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbasi ɗon pittali mabɓe ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemngal pulaar e nder gendi leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ko tana musɗo waɗi taw kadi ganduɗa koye laana ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol iwnoɓe to Sénégal nokuɓeɗen jori ene tawi nder Sénégal laana kane julluno kene foto wonde sagataɓe yonɓe no fewi maɓe gonoy 150 kan laana kay ka yetti to Nouakchott ko ene foto wonde nogas e jeetato ɓandu mayɓe ene nder kan laana 37 taw ganduɗa ko tampuɓe no fewi wonɓe hakkude wurɓe mayɓe ene tawi nder laana ka taw kadi kan laana iwi koto Sénégal ɓe jinno yaade ko toon to Barça ɓe mbatidi noon ko ɗon ɗo Mauritanie ɗo ɓen wasa ɓen pittali men en duwima yo Allah yurmoɓe yaafoɓe hen ɓen tampuɓe hen ɓe nde jomiraɗo ɓeydanta ɓe cellal haaɓe mbawa ruttade e galleji e koreji mabɓe ɗe mbiya tan neɗɗo kala kene waɗa hen yo wat ko Allah yamiri ko nde tawɗeɗo hen maaje ko maaje kulɓiniɗe no feewi wonande chef gardiɗo mouvement landa kafana hankeɓe mbaɗi jonde mabɓe mawde no feewi woni beteɗo Yaquba Wuldo Lamra beta mbaɗi hanki jonde mabɓe toon to France nden jonde ɓe erima laamu leydi Mauritanie nde a citta dawriyanke biteɗo Mohammed Wuldo Samba ene wondi kadi Mohammed wul Abdoulaziz mo ganduɗa wona karɗo cellal no feewi ɓe garti kadi e hollirde o saaha sariya jahowo e leydi ndi kame gurdam leydi ndi ene weñi no feewi ɓe kolliti hen noon oɗo saaha fandare mabɓe ko ɗeɗo henna gueɗe kalde dewnete lawola to wuro Nema ene tawi nder état mo hawdil Chargui ko sukaɓe nayo jooli toon taw ɓe jooli koye weendu kamɓe kala ɓe kawri e joomiɓe andaka noon holko jeeyi sababu ngun jolaw o saaha noon loskoji ene jokki hen no feewi keddorɗen ko toon to baseji ɗiɗi ɗi woni hawduji ɗi ko wona ɗum ko koppareji kewɗi dokkira toon hanki taw koye catal dokkirowal haalisaji leydi to banggue nden kay kisal ta jour dokkiri kene foto wonde 1 milliard goto pawɗo 94 million koppareji ɗuggiya kiɗi ɗe ɗum rokkira ɗum ko ujunnaji 10 walla mbiyen famille beele kadi jomumen mbawa wawande koye men toon to diwan mo Nema ha fama to layyun kala ɗum noon ko wallidde ɓen ɓe ngala doole ha jomumen mbawa tigui wallitede to banggue gurdam moƴƴam won hen gollotoɓe to banggue ndema walla jeeygu walla gueɗe goɗɗe kala beele kadi ngal catala daranigal ɗum ha wawa riwtude basala e nder guendi ndi leydi Mauritanie jagorɗo nden kay kisala mo leydi Mauritanie woni jagorɗo konu leydi ndi Hanna Wul Sidi ene tawe walla mbiyen Hanna Wul Sidi ne tawe hande o to Paris laamugo leydi France gam tawtorede salon joƴƴingol armée ji tekkuɗi e nder leydi ndi ɗum noon ko hande nden joɗɗe fuɗɗi toon to France ha fenma jeeɗiɗi alhamisa paaɗo ɗo en no
taw kadi tawtorede omo yaade chef d'état major général armée gendi leydi ndi to banggue ndenka ekkisal kanko noon ko koɗo bismaɗo taw bismimo ko nandoma ko jagoɗo kono mo leydi France gam tawtoredemo ndeɗo henna jonde a wonde toon état mo trasaɓe kolliti hewɓe de ha hande ne jokki eggude galleji mumen taw ko ɓen jeeyaɓe nder on état to banggue ilam arnoɗam toon ha galleji mabɓe ndiñi ɓafni hewɓe kuuli ɗin galleji woto mabbude walla cofɗi walla guese bonɗe kala o ha tenti noon noko mbiyata sahmama ene tawe e nder état mo trasa wi jagorɗo toppitiɗo oɗon fannu jagorɗo yagara mo leydi Mauritanie holliti metti mum mawɗe no fewi ko fati société dokkade pewnugol bolol tiji kadia fade toon to butelemita holliti hen noon metti mabɓe mawde fade toon jafuɗon fanande kay tiji kadia fade toon to bumayde holliti noon wonande ɗeɗon golle ko golle leyɗe no fewi potnoɗe gasde on saaha kono so tawi ƴewama hay hakkunde garani walla ni toon to butelemita fayenma to noksoɗa ala hen kala ko gasi hen holliti hen noon ɗeɗo hen gueɗe wona gueɗe joɗɗe no fewi to banggue erango o waɗi ɗin société ji ɗi mbawata ɗoftade so tawi dokkama golle baɗe dani hen jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie caggal nde yilli yogay nokkuji cafriɗi taweteɗe nder noksoɗa o holliti hôpitaux ji Mauritanie katojini e posuji ƴiƴam ɓe rokkiroɓe ƴiƴam ene ngakki no fewi 9,000 poosa o sa woni ko Mauritanie hatojini beele kadi wonande ɓen aroɓe so tawi ngari ene katojini ko fati e banggue wallitede to banggue ƴiƴam taw kadi en gueɗe kala ene keeɓi gonkay mini yanda keɗotomi ko jande heblo sukaɓe africa kabroji men ɗemngal pulaar sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali armée leydi Mali koni koɓe famaɓe kollitiɓe dartima fiyande waɗanode convoi mabɓe goto ɗum koye lawol sévaré fade sana ɗum noon ko sanga 10 heures ɗum ko hanki o nden fiyande ɓe dartima ɗum no fewi caggal noon nde ɓe darti nden fiyande ɓe mbawi fellodirde ɓen sagataɓe wonnoɓe ɗin motoje ha ɓen battidi dogde moltoyi to ladde wiyetede fangusa waɗa wiyetede fanguso nden ladde noon tawete koye sara nokku biyeɗo yaggara kame tene toon ɓen moftoyi caggal ɓe gaddi daddo mabɓe daddo ko laana ndiwowa ko ganduɗa tamka bomboje kewɗe no fewi ɓe mbawi tigui bombude toon haɓe puftini hewɓe ɓe kolliti ɓe jaltini dingiral wolde sagataɓe hewɓe no fewi taw ko yinnoɓe wadde gun jango e maɓɓe hande o woni 4 novembre 2024 école aji gudditi pour hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi fonno wonde ko goo lewru mani ndu kono teskede hikka o to ɓooli ne kewi nder leydi Mali ha ganduɗa hewɓe kay galleji men nani ndiyam no fewi ngalaɗo koɗi koye école aji ɗum jeeyi sababu noon caggal kayde ɗen galleji kori ha laaɓi jomin mbawi hodde galleji mumen école aji ɗi noon woni hen puɗɗiɗi tigui hande o nannude sukaɓe janggoɓe hayso tawi won hen ha hande o ngala taw ko fati e ɗeɗon gueɗe jonde disnodiral towde laamu sabbudo ɓe jaltini ɗerewol kesol pul ngol ene harmina ha laaɓa e nder leydi Mali ko fati debati gorkati wonde ɗon ne ñaaƴa ɗum hankadini so joomum nanguirama ko sariya cattuɗo fawete e dow muɗum holli ɗum ko jagoɗo ñawoje e gendi leydi ndi woni Mohamed Kassoum Gueye holliti ɗum noon koye laamu transition e nder disnodiral maɓe towde hande o kala ko fati banggue gueɗe karmuɗe ɓurɗani wonande kay wiyede gobati gorkati e nder wonande leydi Mali ɗum noon hande o kala nanguiraɗo on sifa ko satti koko fawete e dow muɗum ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemngal pulaar e nder gendi leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry syndicat jangguinoɓe jangde towde leydi ndi ɓe kolliti 6 lewru novembre woni tan wonande alarba paɗo koɓe natanoɓe hofgo juuɗe so tawi kay woni laamu ngu artani e koɓe toɓɓodirno toɓɓe ɗe ganduɗa gila tan wonande gila 2023 gila 20 juillet gila nogas lewru juillet 2023 hakkude maɓɓe jagoɗo jangde towde hestitina kadi e nder 2024 wonno koye janvier gila nden hande
ala ko gasi haydara ɓe kolliti so tawi laamu ngu artani e koɓe kalduno ko kala ɗum noon alarba koɓe natanoɓe hofgoji duuɗe towɗe ɗe kala janginta e ndera leydi ndi keddoɗen koye Guinée Conakry koode joyi woni ko suuɓi ɗum général Mamadi Doumbouya ɗen koode joyi noon ko ɓen généraux ji ɗi ganduɗa teskiniɗi e nder leydi ɗi waɗi waylo waylo beele ɓeydude nden kay kisal général Abdoulaye Maïga général Abdoulaye Keita hande o woni cuɓaɗo chef d'état major général armée de terre leydi ndi beele ɓeydude jogade nden ka e kisal paɗen koto Guinée Bissau hanki o luural ene teskane ɓeydi hakkude gouvernement mo leydi Guinée Bissau kamne wondi kadi e landaji lundo ɓen landaji lundo fuɗɗiɓe huma jarbu men e nder leydi ndi ɓe kollitiɓe eri laamu ngu ɗo e talata janggo hafenma alarba yato ɓen kolliri dat sumgoji sarɗiyankoji ɗum ko siftinde moon wonno koye décembre 2023 ɗum ko caggal tan balɗe tati kuddata mo laataki Oumar Sissoko Mbal derguinno ha laaɓi sur sarɗeji leydi ndi caggal mum noon dat ƴettanoɗo beele leydi ndi yahay suɓoyade sarɗiyankoɓe mum fonno laatade ko nogas e nayyi ndu lewru ndu gonɗen nogas e nayyi ndu lewru ndu gonɗen laamu ngu holliti ɓe keɓaki to banggue matériel uji e to banggue haalisaji kala o saaha leydi ndi ne jogui caɗele kiɓam on banggue ɗen dawriyankoɓe kolliti ngala e ɗum ala ko pattiri ɗum haydara so wona dat moƴƴo yo ƴette ɓe puɗɗo wonande yagara mabɓe beele kadi wonande leydi ndi daña ɓen sarɗi yankoɓe to Nigéria ko hulɓini woni ko yiya toon sukaɓe hewɓe kay maɓe gon hewɓe no fewi ko kañumen gadda e salle d' audience ɗum ko toon to Kano wi Abba Youssoufa wonande gouverneur état mo Kano ɓen sukaɓe ɓe tampi no fewi ɓe pooƴi kono kadi ɓe lepti musde no fewi kamɓe ɗo ɓe nanguira ko jamfa e gueɗe ɗe pewani hewɓe noon kolliti yoɓe ɗaccite ɓe jaaha booli mabɓe nde tawno ngal ɗo nanngal wona jongal no fewi teni kadi yoɗani e sukaɓe nanguirede e oɗo henna a sifa koten tumane meɗen pulloyo koten tumane meɗen pulloyo to Burkina Faso paɗen Burkina Faso armée leydi ndi holliti yaltini dingiral wolde sagataɓe hewɓe joguitinoɓe armée ji wonnoɓe motoje yinnoɓe yande ñiɓirde mabɓe toon to Djibo ɓe mbawi dartade Djibo noon ne tawi nder région mo Sahel ɓe mbawi dartade kono kadi ballal daddo woni lana mabɓe ndiwowa ɓe taɓɓiti hewɓe woni hen noon dogui ɓe keɓani wawde teɓade ɗumen to boso wona dañi hoorejo leydi kesso waylo kesso ari e nder leydi ndi ɗum ko caggal lulde guila tan hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeegom ko parti Masisi tan wonno laamotoɓe leydi ndi ngol lawol noon ko bokku dumo ko landaji lundo o woni ardiɗoɓe e nder diɗɗal mabɓe ñande aljumade ɓe pooli wonande parti Masisi caggal onde windi lettere yoɓe jogoro jaam hande o ko kamɓe goni ardiɓe leydi boso wona leydi ndi gandira ene andira jame kisal kono kadi ne andira potal e neɗɗagu to banggue dawrugol leydi to ko siri ko ɓen jano suɓoyade hoorejo leydi mumen to Cameroun ko armeji kewɗi nangi ɗum ko duwagne taw kadi ganduɗa ko toon to nokku biyeteɗo Ngawandere wonno koye bis e nder hakkude nokku biyeteɗo Tabala hakkude me Ngawandere kanko duwagne wo holliti ɓe nangi toon ke wono ujunnaje tati matériel hakkude fetilaji ɗi hinde MK ne wondi kadi fetilaji kame kure e parti kala ɗum noon teskano fano ko toon to Yaoundé o saaha noon leskoji ene jokki hen to Afrique du Sud toonne kadi police fawi junggo mum e sukaɓe yonɓe maɓe gon temedde jeegom suka ligguinteɓe taw kadi ko sukaɓe minoran ɓe jettaki duuɓi 17 e golle cattuɗe ɓe ligginte te ɓe ñammintake koɓe poti ñamde ɓe jarnetaki ko poti yarde e suuɗayru aɓe golline golle cattuɗe to banggue oqirdeji tawiteɗe nder leydi ndi ma wonoy hedde temedere capantati kilométre hakkude mum e nokku mon mbiyata Orkini ko toon police wawi fawde juuɗe mum e mabɓe to RDC Congo rebelle mo M23 wallidiɓe Rwanda
ɓe koliti ɓe tetti wuro wiyetengo kamandi ne tawe kamandi gitta ene tawe e Nord Kivu ɓe kolliti ɓe tetti ngon wuro e juuɗe armée leydi ndi taw koye pellodiral musgal no feewi to Uganda ko 14 fittandu wasi fittu pak 14 neɗɗo mbasi pittali men taw koye ɓen doga molto en iwnoɓe toon to Sud Soudan moltinoɓe e nder camp réfugié ji battidi moltade koye église goto ɗum ko caggal fiyande manago oɗon gandi manago ko wiyete jamguel ƴiwonde e sanga ƴiwonde jeeyi sababu noon 14 neɗɗo mbasi en pittali men ɓuri hewde ko jaaro duuɓi 14 duuɓi 17 e wiide AFP William gardiɗo on nokku holliti ɗeɗon gueɗe jaheten koye joolam jabeeri États-Unis de Amérique hande o ɓiɓɓe leydi mum kala ne keeɓi ñalawma janggo suɓoyade hoorejo leydi mum hol jogoɗo lomtade Joe Biden ɗum ko ñalawma janggo latoto so jomiraɗo haaji beele ko Donald Trump walla ala beele ko Kamala Harris ko wawi wonde kala ko ñalawma janggo ɓiɓɓe leydi kala tijjiɗum to Iran ko étudiante goto ɓorti ha laaɓi haydri siliba e yeeso université mo Tehran ngam hollide mette muɗum ko watte nder leydi ndi ko ha tenti mayde debbajo biyeɗo Masra Amina o wiyama teb omo tawi juuɗe daddiɓe Israël Netanyahu Benyamin fodi mawn jangu musgu no feewi faade Hezbollah so tawi Hezbollah deƴani ɗum ko caggal jilluma ko faade kerol hakkunde leydi Liban kame Israël to maayo ngo mbiyata maayo a littini ko ɗum holli toon to Espagne roi Philippe kame reine Laetitia mbaɗi jilu men to ɗufan arnoto maɓe dogi ɓe gulla toon e nder waktuji daɓɓi tan woni koɓe giwi toon joolam jaɓirɗen kedde jaɓɓorɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mboce mi salminima. en calmitima Sar Abdullaar Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tengtude e joolam jaɓere e ñalawma hande o toon to leydi hono France ene wayno yimɓe hewɓe jalti wadde kay manifeste ngaji mum ñande kay alatare tati lewru jolal ujunere ɗiɗi nogas e nayyi e wadde gurdam ɗam no wayi hono musde ni ɗum waɗi noon hayso tawi toon to Martinique e ɓen kadi mbawi kadi dañde kadi kono kay wadde kay ko wayi noon guila noon e nder lewru septembre kamɓe de ɓe carani e wadde ko wayi ni gam wiide kay gurdam ɗam ene muusi no fewi wonɗoɓe cifodirno noon e ɓen taw kadi ko wonanɓe kadi kono leydi ndi ɓe mbi wonde hayso ɓen gustino nogas e nder temedere e ɗini prix ji jaroji toon fodde temedde jeegom taw ko produit jeeyiti toon kono noon addanaɗeɓe noon e wasde jogade e oɗo saaha taw kadi ko musallo no fewi ko fati noon e ɗin prix ji jahoji toon leydi on Espagne ene wayno kananke o toon to Philippe Jacob e kañum e juusu mum jeeyi toon to caɗele ɗe gonno toon faɗeni wamuji ndiyam wonno ko ñande alatare tati lewru jolal ujunere ɗiɗi nogas e nayyi kono noon dey nde arti toon nde ene wayno ɓen bundiraɓe ɓe beltaki makko no fewi ɗum waɗi noon kamɓe ɓe ɓoyani ɗon no fewi toon to France gam to haɗi toon to pe porta ene wayno toon de ɓen yi wonɓe roɓe holɓe roɓe mbi wonde ko secours en ɓe faabo en ne leeli arde toon ɗum waɗi noon oɗo taw kadi ko lundiyanke kadi kanko woni chef kadi lundiyankoɓe de droite en e kanko de o ñiñe tigui gouvernement o leyɗele dendude Amérique toon to New York hayso tawi ni ene wayno e oɗo saaha ko démocrate en ɓuuri jogade toon taw kadi ko doole no fewi guila ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati ko kamɓe tan keewi tan dañƴe toon wonɗo en gueɗe ene wayno noon e oɗo saaha kamɓe de ɓe mbi ko hono Trump kañum ene sikki tan ɗen balale ene wawi kadi ono wahlitade kono noon hayso tawi ɗen chiffre ji dokki kay ko wondi kay ko démocrate en goni toon taw kadi ɓurɗi jogade toon kadi no fewi hono doole kono noon ene wayno o toon to Texas ni hani to Californie ene wayno dey toon ene wayno aɓe jogui kulhuli noon halto ɗin républicain en mbawi hono jagade toon garda toon taw kadi hoore boowal ene wayno noon wawa duuɓi 50 e ɗum noon koɓe mbawi kadi taw kadi ko ardade ɗum noon aɓe jogui hen kulhuli no fewi ɗo ko ene wayno de ko chef woni oni kanko de ko kañum jogui kulhuli mawɗo no fewi ko yi wonde troupe aji taw kadi ko leydi taw kadi ko leydi Corée banggue rewo e ko fayi ko ara toon e frontiére Russie ko ɗum ɗo aɓe jogui hen kulhuli no fewi ɗo ko ene wayno dey ko
fati e tawgal ko sungoji tawgal ko hooryaga leydiyagal toon to mol davi wonata tawgode ko dawal hono ɗiɗoɓal ene wayno oɗo saade kono candidat tawgode ko ɓen do gonɗo pro riche ko on yalti hoore boowal eyyi ɗum noon o dañi ma won 54 piccal tati e nder temedere taw kadi ko oto dañi ko 49 piccal jeegom kasi ha laaɓi Sar Abdoulaye Saar ko ɗum ɗon golɗen e lowri en juppi ɗum noon taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandou ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle man jooɗi peewi ɗum waɗano e lowru loowa loppa ha wonti condi seeɗa waɗa lacciri wadda e haako ɗum noon yo en dole jaam jolam jaɓeri ko Alassane Oumar Mbodji so tawi koto leydi walla mbiyen to Madina Gounass wuro teddugo ko musidɗo men Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdoulaye Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba kettima laki jaam yo jaam Allah hiraneno.